kaburuji e demgal Pulaar e radio Juillet Sare. Musidɓe tedduɓe heten ko radio Juillet Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jatanen koye dendi amature e kaburuji dowlaji dentuɗi e kaburuji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare jam hira mon hande ko ñalawma asetta hawri ko 1 lewru juillet hitande ujunnaji 2026 habaruji mon e ɗemgal Pulaar gonɗen oɗo sa joni ko waktu jertete ɗo e Cincinnati ko on waktu woni toon to Miami habaruji men e ɗemgal Pulaar ɗum noon guiɗaɗen ko ɗi États-Unis oɗo sa joni tugnade kadi ko winda toon to CNN kamɓe démocrate e kamɓe américain fof oɗo sa joni ɓe kuli wonde ko kanko Donald Trump woni koye wadde peeje tan bonɗi beele hadde élection ngaji baɗoji e lewru novembre wadde ɗum noon tugnade hande ko anda e caggal nde kanko Donald Trump nde seki yimɓe ɗiɗi wonnoɓe toon to commission toppiriɗo ko fate dengol élection ngaji oɗon commission mo ganduɗa cosanoɗo guila hitande ujunnaji ɗiɗi taw ko kamɓe congrès mbanno ɗum ko pour rende beele ko wiyete kala gonga ne yalta e woteji ɗi jarata ni surtout ko fate kalisaji no yimɓe keɓirta ɗum kadi ko commission mo ganduɗa ene way ko wiyete ɗo indépendant ene wayno ko kanko Donald Trump peeje ɗe waɗaɗe oɗo saha joni tugnade hande e goto e sarɗiyanke jeyaɗo toon to Florida biyeteɗo Asserman o wi wonde ene wayno ko hula wonde surtout yimɓe jaaɓe toon to Florida ko kalantam kuli ko kanko Donald Trump ni oto arde no finni tan o wi wonde ko omo waɗa leydi ndi hen addude militaire uji e wadde nokkuji o wi hankadi woteji ngala ɗum noon tugnade hande ko haali o wi wonde ko ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa hen ko signe uji muɗum jiyama oɗo saha joni tawde kanko Donald Trump o seki oɗo commission gonno toon indépendant oɗo commission kadi ko yimɓe muɗum ɗiɗo sekaɓe hen ɓe ene wayni ko kañumen jantanno e neɗɗo keddiɗo kamɓe fof koɓe indépendant ji gonno kamɓe ndenanno kala ko fate kalisaji candidat ji keɓat walla parti ji keɓat ko fate wotoji no campagne uji mbaɗirte en wotoji mbaɗirte ɗum ɗo foof hawnaki ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump on plan mo woni e dow muɗum tugnade kadi e konngol kanko accélérate ɗum noon kadi ko mennoɗo wonde conseiller kanko ancien président Barack Obama o kañum kadi meeɗi wonde kañum hoore mum mawɗo campagne muɗum nde Barack Obama wonata candidat nde o wi wonde kene wayni ko signe uji ɗi fof oɗo saha joni kolli wonde ko Donald Trump kanko hoore makko ene wayno holli kala ko wiyete carte rouge pour wiide wonde ko woteji jogorani wadde e nder lewru novembre e ɗum noon e wiide makko kadi o wi wonde ko sibabunde segde ɓeɗo ɗiɗi jeeyanoɓe toon e commission ngaji wiyeteɓe kañumen koyemen ko indépendant ji renoɓe wotoji ene wayno ko kanko Donald Trump hawna komo jogui plan B so tawi woteji ɗi jaari no yiɗa yaarude ni on wadde gueɗe fof pour wiide woteji ɗi jaarani no foti yaarude ɗum noon waɗa toon ko no welira kanko oɗo ene biyete David Axelrod haali ɗum e noon tan nde o ari toon to CNN o fotte kadi jayndiyanke CNN goto biyeteɗo Berman ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni hono kanko Donald Trump kadi en tugnata kanko Axelrod ko haali o yittude kadi Donald Trump wadde toon to commission walla to gomu toppiriɗo ko fate intelligence national wadde toon bill mbiyata pul kadi ko yamirde ɗum wonde ko kala kalisaji publicain walla ko enon ɗiɗon kalisaji fonno rende ɗum ko fani mey ene wani ko kanko bull pul yo haɗ ɗum ɗo oɗon contrôle tinede walla ko enon ɗum ɗo fof noon e wiide makko kanko Axelrod hawnaki ɗiɗo signuji wonde ko woteji jogorɗe wadde lewru novembre haysinde wonde ko kamɓe démocrate ni ene jogui kulol sibabunde no républicain ji won état ji wonno mbayliri mappu mumen ɗum noon ɓeydide jonɗe républicain ji e yidde Donald Trump hayso ko ɗum ɗon ene woodi ɗon ko menace goɗɗo ene woni ko hawnaki ko kanko peeje makko Donald Trump e ɗiɗo woteji novembre hitande ujunnaji 2026 hande toon to États-Unis tugnade kadi ko mi toon to Washington hono kamɓe département justice mo leydi États-Unis woni oɗo saha joni ko portude Maryland noon ko état démocrate no ardi e kadi wiide mabɓe kandi ko oɗo état ene yamiri wonde ko nokkuji gonɗi toon to Maryland kañumen koye men yo jappa immigré ji ɗum koɓe mbiyata kamɓe républicain koɓe mbiyata sanctuary city ene jeeya hen kadi no wayno ko kamɓe département justice koɓe kalmisi oɗo saha joni kamɓe état Maryland fof e kanko kadi gardi toon justice toon to Maryland hono biyeteɗo Anthony Brown ɗum démocrate wiide wonde ko ene wayno ɓe mbaɗi kuulal toon to Maryland kuulal bingal wonde ko kamɓe dadiɓe toon wonde toon to Maryland ɓe liggodirta e dadiɓe fédéral ɗum noon ko immigration e kadi kasoji mabɓe gonɗi toon taw ko toon to Maryland ɗiɗon kasoji kadi kala yimɓe sokaɓe hayso yimi jomum ngala kayitaji ene wayno ko ɗiɗon ɓe gostodirta ɗiɗon kabaruji e yimɓe dadiɓe fédéral ɗum ɗo fof ene wayno kamɓe département justice mbi oɗo saha joni ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa viol ɗe kamɓe gouvernement fédéral ko mbaɗata e kadi ko faddadeɓe liggey mabɓe mo poti wadde kamɓe gouvernement fédéral to en habde yimɓe criminel en wonɓe ɗo en ko mbiyata immigré ko rende leydi ndi
hande khabruji men ton Washington juge goto federal en wayno odo sa wadi nyaawore makko nyande aljuma hen dum non wiide wonde kono kanko Hunter Biden non ko bi ancien président Joe Biden pour kany hormi yobe ken abboy million ngaji didi dollar si babunte gedde kalanode mudum taw halnode en godo ko kanko gardido compagnie biete do Overstock.com Patrick Byrne tumnade hande nyaawore yaltunde den wayno ko hitan ujunnaji de no gasdi kanko odo Patrick Byrne ko yibe ko jeenobe yantude campagne mo kanko Donald Trump jeftino pour wiide wonde ko woteji bannodi hitan ujunnaji de no gasdi hono kanko président Joe Biden kanko ancien président Biden ene wayno gagnaki didon woteji e kadi en wayno ko kanko odo en Patrick Byrne en der kadi gedde de o takka wonde o wino wonde ko ono Hunter Biden kany horu mun jeenoma e kalisaji di o takki dum ken abo temed jet million didon kalisaji kadi en wayno ko kambe gouvernement Biden en wayno ko be yenbe Iran kadi en wayno ko kanko de wadda tribunal kanko odo biete Byrne o wawani addude provider ko hali ko way won foni odo juge biete Stephen Wilson gondo ton to qualify wonde ko en wayno ko haali ko wona gonga kadi dum do kadi ko hundinde ganda en non foti kanko Hunter Biden yobede haqqeji makko sabu inde makko bonnamen dum non en wayno ko kanko odo juge gondo ton to district federal wi wonde ko en wayno ko Hunter Biden foti yobede million pichal jeedi dum non ko pour wonde se babu ni mum bonnamen fo windi no gas joyi derwol ko windi ko kadi ko nyaawor mo takirani odo si babu ndo te en o takki dum ko kanko te way wonde fo dum do ko nyaawor yaltunde hanki nyandal juma ton to California khabruji men tonto New York tungnadi kadi kongol gumigol e hunno mako kanko maire Zohran Mamdani jayndi yanko e pote makko pour namdade odo événement bannode tonto New York dum non dewgal kanko Taylor Swift en der kongo diwali wi wonde en wayni ko Taylor Swift yebi kala ko fawno e mudum autorisation joga dewgal mu wade tonto Madison Square e dum non abbi mi kenen wona temdere chapande jegum ujunere dollar akwa wonde fo en wayni tungnade hande jogi kongol kanko Taylor Swift bi wonde ko kala fereji goddo kadi jantuden akame ko mam jobdum adum non en wayni ko odon événement tinama tonto New York kono en wayni ko invita be ko yimbe nganda en takkibe kanko Taylor Swift wala jomgal makko kanko Zohran Mamdani o wi wonde ko welti événement e kadi en wayni ko Taylor Swift kala ko fawno e mudum en wayni yebi be kam New York habruji men États-Unis cekkitoɗen ko fati coupe du monde donc en wayni oɗo ñalawma hande asete wonata ñalawma cekkiti pour andude holla équipe aji nayyi jahoji quart de finale joni en wayni ko match hakkunde kamɓe Angleterre e kamɓe Norvège gasi ɗum noon en wayno Angleterre fiɓe 2-1 donc ɗo e 2h en ɗamina hedde 9h jamma hono kamɓe Argentine maɓe poti Suisse oɗon match kadi en wayni ko kala gagniɗo ko kañum fottoyta e Angleterre ɗum noon ko pour yaade ko wiyete quart de finale siftin ɗon tan kamɓe France maɓe poti Espagne talata garoɗo 14 lewru juillet à 3h en wayno ɗiɗo équipe aji pottata ko toon to Arlington toon to Dallas habruji men international giɗaɗen ko toon to guerre gonɗo toon to Moyen-Orient ɗum noon tunnadi ko yalti en hono kanko guide gonɗo toon hono gardiɗo leydi Iran ɗum noon ko lumtiɗo bawmo hono kanko Mojtaba Khomeini e nder konguɗi haali ɗum noon haalde huñande 1 lewru juillet hande samedi o wi wonde ko en wayno ko gueɗe ɗe ganduɗa baɗade toon to Iran ɗum noon surtout bargol ba makko ɗum ko gueɗe ɗe jejjittaki en wayno ko kala noɓe joftirima ɓe joftoro kamɓe koye maɓe pour ko fati en bargol Ali Khomeini siftindo no Ali Khomeini kañum hoore mum mayirde février caggal nde kamɓe Amérique kamɓe Israël ɗe ɓe mbardi toon to terre ko way wonde fof hen wayno ko ɗeɗo balɗe fof yiyama wonde ko cérémonie ɗi goni toon to Iran ɗum noon ko pour gubbugol makko kanko Ali Khomeini ɗum noon en teskira kadi hono kamɓe Israël e nder konguɗi ɗi haaldi kanko Benjamin Netanyahu haali wonde ko kamɓe Iran naɓe wonɓe toon surtout e nder seppoji gonɗo toon ɗi walla événement ji gonɗo toon waynodirde ɓandu makko kanko Ali Khomeini en wayno ko Iran naɓe kalata wonde ko kamɓe eɓe poti warde Donald Trump eɓe poti warde kala yimɓe américain ji ardiɓe oɗo sadio law ɗum ɗo fof noon ko hunde ganduɗa ñaññide Donald Trump yanti hen kadi oɗo sadio hono kanko Donald Trump e sibabude e ko haali wi wonde ko Iran en continue en yana e batuji walla laaɗe dewoji toon to cirtol Hormuz en wayno ko Iran so rentaki non seulement ko ɓe bombata joni ko ma ɗum ɓeyde mais en wayno koɓe jogui ken wona ujunere missile ɗiɗon missileji fof en wayno ma jetto région ngaji Iran fof soɓe gumminima ɗum fof en wayno ko andaka taw hono kanko Mojtaba Khomeini holko jogori wadde walla hol jobtare nde o jori haal kono ne jeeno e signuji gandaɗi kanko Donald Trump avion mo fonno ƴeftude ummade toon Ankara ɗum noon ko caggal ɗe boto bonnungu toon boto o tan ene wayno kanko hoore makko wiyama sécurité makko haali wi wonde ko oɗon avion o fotani jolde en par ce que ne waɗi ha o naki ene waɗi kullol wonde ko kamɓe Iran naɓe ɓe jogui kaɓirɗe walla peeje ɗe noɓe jandidiri oɗon avion ko wawi wonde fof rentare mawde wonanimo kanko Donald Trump oɗo saha joni e kamɓe ardiɓe toon de Israël e ɗum noon surtout tawde ɗiɗo konguɗi hono kanko gardiɗo leydi Iran haali ɗum ko wawi wonde fof en wayno ko
ko kam Iran na to bangi diplomat e be continue video wonde ben kalti kono ni wayni ko ciagal kadi hande de be jenison e laana ngota kadi dewna ko ton to gaddi ngu Iran tungnade télévision ngaji kalti on to terrain mi wonde ko cirtol hormuz ngolen wayni be guddi dum a partir de hande tonto Guinea Conakry République Guinea Conakry odo sa joni be ngoni koy jabbal en article koy mabbe e dental gal CEDEAO dum non fo na ari ko ciagal de délégation mawdo e militaire uji taw ko gomo CEDEAO de ngari ton to Conakry gargol mabbe kadi odo commission jiado walla odo délégation jiado CEDEAO taw en wayni donc délégation jiado e yimbe dadibe taw koy CEDEAO ardu men ton to Conakry en wayni ko wawde ƴewtade kadi gede de ganduda kambe guinanabe mbiye mbada e mbawi wallude CEDEAO ha heba dum non ko militaire uji kadi bedde dum don ƴewde kadi beedo en holno odo sajuni humpirmen way ko way wonde fof en wayni ko tugnade ko anda hakkude kambe odo délégation CEDEAO yarbe son e kambe kadi jabibe be tonto Guinea Conakry en wayni ko odo sajuni be jigi compagnie gosta ko compagnie mo ganda ken wona temdere capan joyi neddo taw ko militaire uji guinnabe wawbe yantude kadi e yimbe CEDEAO dum non ko militaire CEDEAO pour taw kanyumen fo ne mbawi neldede kalto CEDEAO yidi neldude dumen ko way wonde fof en wayni cadel CEDEAO en wayni tawde Guinea yantema be joni odo sajuni cadel mabbe tan ko dedo leydel tati jaltindi ko yemene CEDEAO ono kambe Mali kambe Burkina Faso e kambe Niger ko way wonde fof beedo temdere capan joyi mil walla militaire uji Guinea nabe tawde be jogi humpiti ko neldede nokkuji ni ganda en taw ko nokkuji ciagal leydi habeede son hawnaki dum do kadi ma beydu dole CEDEAO e odo sa tungnade ha hande khabru gumiri to Africa Guinea tonto Mauritanie tungnade kadi ko yalti journaluji kewdi surtout journal Sahara Mediane Jahen en wayno ko kanko gardido leydi Mauritanie Mohamed Cheikhul Ghazouani nyande alkhamis ne o wadino o yamiro de kadi ko accude dido député ji didi rew on kanko biete de Mariam Cheikh Dieng e kanko Gamou Achour Salem dido député ji en wayno ko nyande nay lewru me hitande ujunaji de no gas jagom kambe do dido en wayno be mbawi nyaawede son nyaawore mabbe kadi wonno ko wonde ko yobe cogge duubi nayi ferme dum non ko sibabu be kaali takimo kanko gardido leydi Mauritanie o gedde de ganduda en parti de leñam laji maga e kadi be mbimo wonde ko gedde do wadde fof de ganduda leptude balebe walla habde balebe walla gongni kalfandi balebe e walla hardne be do rewi didi be kaali kanko ko wadata ko kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani en wani ko gedde badde sen ton Afrique du Sud ko wiete apartheid tumnade yamirode wande nyan alkhamis ne ono kanko gardido leydi Mauritanie wani o yaafi mawe pour yebi jaltu kaso ko non wani ko tribunal to ha yamirino deja kala gedde de ganduda en message mabbe électronique wonno en yo momti kala kutorde be jogino dum ko fati téléphone ko be kutorno pour neldude message kefta kadi kontuji mabbe fofu kala kontuji mabbe gonde en internet yongud andaka no joni goppugol mabbe kambe be do rewbe dido est ce que jogor heddade e wonde député ji dum non e wayni ko tribunal ko nyaawono ko hadde dedo balde bin detande sepoji mabbe tonde wino wonde ko en woni ko kala ko droit ji mabbe dum jogi droit ji civil en wani ko hefta ko momte ala dum non ko be natta gon député ji andaka non yaafu mo be jogi o hano kambe be do sed yanko be dido est ce que be jogori kontinde wonde député ji balbe tugnan ben jogorani hande tugnade kaburuji gumri ton taggal de kambe be do rewbe didi ne be nani wonde ko kanko gardido leydi Mauritanie o wadi décret yamirore pour oppude en wayni ko kanko bietedo Gamou en wayni ko kanko war mako ko celnode yaltude kasoto dum non e and haysindo en wayni ko celnode yaltude kaso en woni ton hakki 1 heure temps sali yaltude ko en wayni dadibe wonbe ton sibabu ndi kadi kambe hohobe wonbe ton kasobe yamirore de kayitaji mum gari en wayni donc ko kanko de odo deboyel la tonto Sénégal hono kanko ancien président Macky Sall tungnade kadi ko yalti Dakar actualité walla mo woni yehi ton to umro dum no wonno ko Oumar Ombalo ancien président mo Guinée Bissau dum non ko way wonde fof ne wayno dum do kadi ko tourné international ma woni kanko Macky Sall tourné odo international non ko hande ko campagne ardade sonto Nations Unies siftin don tan wayno wodo sa joni ko kanko Macky Sall kanko hawnaki buri jogade chance candidat ji kedi di fof tawde woni candidat ji gussima si babude leyde lumen natti sipodde men ko way wonde fof ndamina kanko Macky Sall kadi réaction mo jogor wad ko haalse odo saf jokkundira makko hakkun makko kanko Bachir Diomaye Faye e Adama Barrow pour won hebde soutien mabbe kambe leydi Sénégal leydi gam ne fada non so tay kanko Macky Sall kanko wara makko mo jogor jabaade ko halte ko wonde mo ara ton to Sénégal ko way wonde fof gargol makko ton Sénégal haw ne kadi peeje de ganduda en haw ne ko dum Oumaro Ambalo kan gardu menno ardade leydi Guinée Bissau dum wonno jillungu wadi ton to Sénégal e ton to gam de do balde hadmu fotoyde makko ton kanko Macky Sall ton to makka dum non ko umra mo be badi hande e odo nyalom aset sapo e golleru juillet hitande ujunaji de no gasse jeego
hande toon to Sénégal habaruji jaltanoɗe ɗo balɗe kadi hono kamɓe Sénégal ɓe jaltinino article o kadi ene wayno ittuno toon ko éditorial baɗanoɗo ñande aljumande ɗum noon kadi oɗon éditorial wonno ɗum ko groupe avenir communication mo kanko Madiambal Dieng wo jeeya ene wayno ɓeɗon kalino mbi wonde kanko Sadio Mané ene wayno oɗo Sadio no yeehi retro yalti équipe Lyon ɗum noon kadi ene wayno ko tugnade hande ko yalti Sénégal ko winda hande ene wayno ko kamɓe Sénégal ɓe garti oɗon article ɓe mbi wonde ko article o haala muɗum fof wona gonga ɗum noon ene wayno ko e oɗon ñalawma hande ɓe mbaɗi kamɓen koye maɓe communiqué pour yafnade wiide wonde ko ene wayno ko koɓe keeɓi ko en ligguey mabɓe ɓurɗo wonde important ko haalande yimɓe heɗɗotoɓe walla janggoɓe ɓe gonga e kono noon ene wayno ko kala ko wiyete ko fate Sadio Mané départ jaltugol muɗum équipe nationale ɗum ɗo wona gonga donc ɓe jafni hen o wawi wonde fof ene wayno oɗo Sadio no habaruji ne ɓeydo yaltude oɗo Sadio no hakkude ko fate équipe mabɓe kamɓe Sénégal gonnoɗo toon to coupe du monde éliminaɗo hol caɗele ɓe joguino toon to États-Unis e hol kadi ko waɗi ɓe nanodirani hol kadi ko waɗi caɗele baɗi toon hakkude kamɓe équipe o non seulement hakkude mabɓe kamɓe joueur kamɓe entraîneur mais aussi ko kamɓe wonɓe toon to Sénégal surtout ko fate politique ɗum noon ko hunde fuɗɗinde yaltuɗo ɗo Sadio joni wonde ko kamɓe wonnoɓe jouoɓe jeeyaɓe e oɗo équipe national mo leydi Sénégal le Lyon ene woni kamɓe koye mabɓe ɓe netanaki kuule baɗɗanoɗe mabɓe pour hoto ɓe jaltu nokkuji ɗe ɓe goni ɗi won heure uji won walla won yoɓe nde won peeje won ɗum fof ko pour ko fate sécurité mabɓe walla ko fate keɓugol mabɓe habaruji men international caktoɗen ko toon to Ukraine tugnade kadi ko yalti oɗo Sadio nono kam Vladimir Zelensky nder konguɗi ɗi haali wi wonde ene wayno ko sibabude caɗele jogadeɓe dañdeɓe kala ko fate kaɓirɗe ummade toon to Amérique surtout hutorade kaɓirgal jandinowal misilaji ene wayno ko tinama yontude ɓe nde hono toon to Kiev ene wayno ko kamɓe Russie ɓe mbawi werlade misilaji kewɗi misilaji ɗi kadi ko balistique mbawi rew toon e hay goto men samminaka ɗum ɗo fof noon ko sibade oɗo Sadio no kamɓe Ukraine ɓe ngala ɗeɗon kaɓirɗe wawde samminde ɗiɗo misilaji ko ɗum waɗi kanko Vladimir Zelensky o wi wonde projet mo ɓe jogui projet mo mbiyata Freya oɗon projet hawnaki ko gueɗe bawde wallude par ce que oɗon projet ma fewnu misilaji mbaɗi noon nandude patriote ɗi Amérique fewnata kadi ɗiɗon misilaji tawde ɓe pewna ɗum ko toon to Ukraine kadi ko misilaji bebɗi fewnude kadi ene wayno joggum tiiɗani kadi ene wawi fewnude ko heewi taw ko dumunu dab ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Vladimir Zelensky kadi o haalino wi wonde ko pottital ngalo dañi toon to Ankara hakkude Donald Trump wallimo wonde ko heɓde permission wonde ko kamɓe Ukraine en mbawi hutorade en mbawi fewnude hono ɗiɗon misilaji patriote e misilaji kadi projet mo mbiyata Freya mo kamɓe Ukraine naɓe ɓe cosata ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en ko gueɗe ɗe ganduɗa oɗo sa joni kamɓe Ukraine ɓen continue fewnitade andaka noon oɗo projet Freya holno fuɗɗoto kono noon e wayno ko debbo cosuɗo ɗum o walla gardi ɗum o kañum hoore mum ene wayno kanko oɗo debbo biyeteɗo Irina Tarek e nder konguɗi ɗi o haali kadi o haalde janiyankoɓe wi wonde ko ngal ɗon kutorgal kañum hoore mum wiyete ko missile FP7 ene wayno ko kañum hoore mum wonata ɓurgal wawde taɓɓade kala missilaji balistique gummotoɗe toon to Russie e ɗum noon kadi ene wayno ɓe mbaɗi kamɓe koye mabɓe ɓe mbaɗino ene wayno ko missile o kañum hoore mum testanoma balɗe ɓennude tugnade hande habaruji gummiɗo toon Ukraine kono noon andaka taw holde oɗo production mum ɗum holde fuɗɗoto walla taw kañum hoore mum ko fuɗɗi ni ko secret anda hay goto anda ko wawi wonde foof ene wayno ɗum ɗo kadi ko kamɓe Ukraine maɓe non seulement ɓe dañi ko sakkiti ko karalagal mangal ko fate drone aji kono ene wayno kadi soɓe batti fewnude ɗiɗo missilaji ma wonan kadi leydi mabɓe kadi ene wayno ko avantage leyɗele goɗɗe mbawa sodde mabɓe kaɓirɗe ɗeɗon mbawi samminde missilaji donc tugnade hande habaruji jaltutoon ene wayno ko oɗo missile so tawi fewnama ɓeetomo ɓe jogui oɗo sa joni ene wayno ko oɗon missile ene wawi tinde goɗɗeki missilaji kena bo 350 kilométre hade mum yettade nokku ɗo wonɗo e kañum kadi ene wawi kadi yandinoyde missile kena abbo e 150 kilométre an goɗɗeki muɗum ɗum noon ene wayno kadi hono kamɓe Danemark kadi ɓe cuɓima wiide wonde ko oɗo sa joni mbaɓe ballodiri e Ukraine kadi ene wayno koɓe gonɗini oɗo technologie musidɓe tedduɓe ten ko ɓeɗa josar ko ɗo tonggui meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam